ko Cheikh Ahmadou Baro Thiam Madina Gounass salminama bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe yettude TV salmini on no fewi beltanimon kadi émission heela lawol amen premiére ko ummade min ɗo yantama Cameroun eyyi so mbaɗi détail ko ummade ɗo faade Mali Burkina après ɓenna paya Togo paya Benin paya Nigéria walla to mi muusi wonno ko lawol less kadi mi muusi seeɗa après min payi Cameroun quoi e ɓe gon ɗon 2 ans fooɗe seeɗa après kadi min garti ala ngo lawmi min dewi ko Mali eyyi sa rewi Mali ɗo joni frontiére Mali ɗon kadi sa rewi ɗon ne waɗi caɗele ɓenna e paya kadi yaltirde Mali Mali joni sa natirde Mali ɗo joni ma jooɓa kaase joɓa temedere kaase quoi e tawi passeport joguiɗa aɗa yoɓa ɗon 2000 francs sa ɓendi ɗon kadi passeport noon no yesso on kadi aɗa yoɓa ɗon 2000 francs ɗon passeport joguiɗa joɓa sa tawi aɗa jogui vaccination sa ɗum ɗo kadi paya 4e poste on ko kadi woni natirde Bamako e on ko ɗum woni on kadi ma joɓa sa ummu ɗo ɓenni kadi aɗa yalta kadi to Bamako kadi aɗa fayi kadi Burkina ɗon kadi ma joɓa kaase heewi caɗele tan dal sa ummu ɗo jalta Burkina kadi paya nana Togo jalta ɗo kadi waɗi caɗele paya gummoɗa Togo kadi jalta paya Benin ɗon kadi waɗi caɗele ɓurɗe bo bonde ɗen ko Benin woni Benin kam woni ɗon ko bonde e woni Benin sa yettima joni a ala moyen a ala kalis ko wayno minen ni joto min jettino min ɗamito ɗon ko biyeji e nelde biyeji dal gummotoɗi caggal leydi wallitoɓe tan dal guila famille ha sehilaɓe ballima biye timmitina biye mo diwa sa heɓani ɗum ɗon kadi dewa lawol less kadi jiiɗami kadi ñamde nde woɓɓe ko ma piyon ñamon ko génération yimɓe no gondi ɗon hen dal eɓe fof piya ɗon fo addo yiɗi après limbi men mbaɗi defen e ñamde sa ala ɗum ɗon sa ala ɗum joni ko ma ƴewa kalis ma codoya ñama jalta bool ñama gila to lelɗa fof dal waɗi caɗele mi yi hen yimɓe hewɓe kadi mi yi hen yimɓe hewɓe dal no pamirta kañumen ko caɗele tan dal biye won wiya gara Benin ɗo walla jomumen no ɓenniɗi gara ɗo tan jomumen en cansinimo e fuɗɗo walluɗon ɓe wonɓe caggal leydi ɓe cansinimo maɓɓe tan dal walla hayso noddiɓe ɓe jaɓata jabade pour hakke tan dal ya wonɗon tan leftoɗa walla ma saya ɗum fof mi yi ɗum ɗon a min hoore mi waddama ɗum ɗon ni eyyi nde mbomi ɗon ɓoɗi ha gummimi ɗon donc mi dañde biye o gummimi ɗon paami Nigéria yetti Nigéria bato paami Cameroun jam Cameroun kaami yettimi ɗon min gondi ɗon mi liggoɗo ha ɓooyi taw mi da liggue o yimɓe ɓennude lunkumi taw mi liggue o yahani kadi après gummimi Cameroun ɗo jimmi ɓennude Gabon eyyi min gari ha wiire frontiére noon ɗo wiya marché mondial quoi marché mondial ɗo min dari eyyi min donki ɓennude ɗon jonon darimi ɗon woni donkumi ɓennude tan dal gartumi kadi ha Yaoundé ɗo garmi ɗon kadi liggimi ɗon gollimi ɗon seeɗa kadi donkumi dal Yaoundé yo donkumi ɗon golle yo marché yo yatan dal après gummitiɓe Yaoundé patumi to wiite Douala eyyi woni Douala wa to wiite Asie 3e min goni Asie 3e e ɗon minen babgal en Saykou maɗen minen fof gondi ɗon e Allah Saydou Kacca en goni Asie 3e min jogui Asie 3e kadi paami to wiite Ri Bernabé e ɗo kadi ko legal donc min golli ɗon kadi hamin dal tawmi tan golle ɗen donc yettan dal toon kali tan dal temedde fof guddi après gartumi noon jinnaɓe ɓe mbi min gartu dal min desa mi liggono ko mbaylo kam mi liggono ko mbaylo seeɗa kadi mi liggima kadi affaire de commerce quoi premier on commerce affaire birkaji mi waɗi eyyi ɗum woni ko 2010 en 2010 ha 2008 dal vraiment 2011 en on premier voyage quoi premier voyage ko kalammaji e battu kadi deuxième voyage e battu deuxième voyage on kadi ko premier on kam mi ha Guinée Fotayal mi jahan mi jiiɗe ha Cameroun ɗo aɗa ɗon ko ɗo gandude mais ɗo gummimi ɗon kadi mboɗo fayi Guinée Fotayal ɗo ɗon koye maal kam mbiyata koofo o mais min joni e he mi taw mi wontu bagage tan dal dande maale min après min jeehi hamin jetti Bata jippino no Ama Thiam e Ama Thiam Ama Touba ko min jippi ɗo mi woni ɗo 7 mois mi ligguey mabɓe kadi damdi ko 16 jours quoi 4 16 jours mi namdo so tawi ala 4 16 jours a gollata sa ala kadi kayitaji gommi ɗon mi sikku 5 mois mi gollay ko jooɗugol tan e salle yebde tel e defgol taroɗe gueɗe ɗen tan dal hankude
golle 3 mois hôtel golle mo 3 mois tumi via avion photo min gartum kadi Sénégal ɗo enen ñanum ɗo mbittal gotal jogui ɗo men ñami Cameroun de aɗa Cameroun joni kayitaji Mali ɗi e kayitaji Cameroun ɗi fof gotum jogui ɗum ɗo ko nationalité malien kayitaji Mali min jogui wonno ka gonno Mali o ɗiɗmo ko ɓe ko ɓeygu gondo ɗo min keɓda mabɓe kayitaji ɗo min ƴetti kayitaji ɗin joguinomi toon Bamako to Douala ko ɗi kayitaji mbaɗa utilisé deuxième fois o kam nde ñami de mi wat kayitaji Sénégal après tomi séjour comme Cameroun gay sa ala kay tawi ga Sénégal wona liggey he ƴewata ko yaada e yeltude sodede ɓuuri woni ga heɓata kadi liggey he ya ƴewata ɗum ko yeltude sodede ɓuuri woni ga heɓata ha yeltude bowal ni min kam no goninomi toon ni par ce que mi woni Douala mi woni Yaoundé mi woni Garwa mi rewi Garwa Marwa mi woni Douala ɗo ne waɗi mi woni Douala ne waɗi quartier ji wa par ce que mi woni ancien troisième ɗo ɗum mami ɗon ne heewi contrôlé sénégalais ji fof ko ɗon woni yanta malien ji nder jeeɗa ɗon ɓe liggo contrôlé kay a suusa yaltude ɗon ko malien yalta eyyi min goni kadi aqua place ɓe ko kamɓe joni kayitaji Mali jo sabi kayitaji Mali an joni e jibinande kamuɗu ko goto eyyi mi jogui on signature quoi kamɓe mbaɗi ɗo eyyi kamɓe joni koɓe gotum ɗon guila ko reya kam haalde mum haaltaki kono kay hay saɗa foofa sa yalte fallante tan a foofi a jaggama haala kam sa yalti bowa toon kadi min nanggama toon kadi hamin tampi taw toon kam ko ɓe nanggare ɓe piima sa Cameroun ga heeɗe samori guila koto reya ene hawri ay Cameroun kam joni soɓe nanguima a waɗi arrangement tan ɗon ujunaji ɗiɗi ujunaji tati ujunere ɓe mbawi accudemo kadi mais guila kota sa nanggama ko ujunaji capannayyi ɗum koye capantati en nogas en ala masala kamɓe joni soɓe nanguinoɗi ɓe normalement ko jogui pulsion wiya central to toon ɓe nawata e pulsion wiya central toon ɓe dal ɓe mbawata nawde ɓe nawma toon ɓe nangguma ha toon kam sa yehi toon ni a ɓeydi ɓilade toon a ɓeydi ɓilade jogui taw séri mais nde ñami toon nde mi tawi toon Amba ko diram goto wiya Amadou Ba mi tawimo minen goni toon dal minen continue génération waɗe ɗum ɗon e galle Ama Thiamé ko min liggi ɗon kadi o liggey min ɗon wonno ɓe liggoto ko feetaye ɓe jangguini min ɗon par journée ɓe jangguini min jommi par journée ko min jangge taw woni 3 mois dal gaccumi balle eyyi beccel men ngal janggunomi gagal nde ñami toon nde ko mecce ɗe ko gotum aɗa andi visite ko visite tan kono jaami to visite gonɗo toon o ne waɗi différence gonɗo ga o par ce que ɗo ko montude pierre aji monta windi inde neɗɗo kañum bacci alias uji en kamɓe duuɓi sewan toon ɗiyamo matiére won toon ay ga fewɗu ceenuji rewɓe tan matiére gonɗo ga o gonɗo fof ndeke min tawi wona gotum mamin mbaɗi kadi formation kadi fodde hirade fawde ɗum mo moƴƴema tan ko sa yeehi daña moyen sa itti noon coda ko cotta ko mbaɗa machine liggoɗal liggoɗa eyyi ɗum central namdi wonande ko jiimi ton ko wonande ko jiimi hey Douala ko yahadema Yaoundé eyyi mine nder formation mo mbaɗannomo wonno ko kam gonduɗon won luwas on mi yaɓani luwas e ñamdu yarde fof kanko yo min kam ko yaade no tini tan ya mi uddita place o mi fikkade ɗo liggo somi jippima kadi mi jippo min ɗon dal ko noon woɓɓe kadi ne mbiyami mi tawi no sehilaɓe fuurankoɓe ɓen kadi ne mbaɗenno formation kono caɗele mabɓe ko ummadeɓe to ɓe jeeyaɗo ɓe jahata mbaɗeta formation ko ɓe cuusa yaade par ce que ɓe ngala kayitaji ngala kayitaji Mali kayitaji Cameroun kam seerani ina capantati mbaɗa séjour mais ko ena fawde déjà mi mbiyata mais so ena fawi seeɗa tan ɓe mbiyata mama kamɓe kadi jogui ɗen caɗele de déjà fawde seeɗa tan déjà 6 mois déjà 7 mois walla 8 mois 9 mois minen kam min nanguirama ɗum toon e ɗon tomin gonno ɗo tomin gonno ancien troisiéme ɗo par ce que brigade police amen no waɗɗa ɗon ɗon woni waɗɗani ɗo min suppartanade ɗon galeji fof ko tal toon e ɗo guila côté real ko ala ɗo e Sénégal ko bayla par ce que ɗum min gandi wa kadi ɗum min jogani ɗum ko ɗum tan min mbawi wadde e min jiiɗi wadde commerce en walla ɗum ɗo en e min gallani moyen kono ko noon kay mbiɗani par ce que hayde ngari gartumi ɗon nde mi yiɗi nadde affaire commerce e commerce o taw min andi ko moyen woni mi ala o moyen jogui moyen tan ko gandal ngal jogimi ngal bayla kadi ko tawmi e ɗum moɗimi wadde ɗum continue eyyi min mimmoɗo jottiri ɗum noon somi heeɓi kay ko wonande ko mbaɗmi marché ambulant mi ummorde mi waɗi ɗum wona mi ala hen gacce mi ala hen guesse par ce que ko ligguey mi yi guiƴiraɓam ne liggo ɗum mi yi sehilaɓam ne liggo ɗum guila ɗo ha guure ɗe fof ɗo ha Tamba en Dakar Fatick ɗe fof taɗe ɓe fof ne mbaɗɗum eyyi kono min mi arti tan mi ari mi mbayla kadi ko mbayla ngandumi kadi sehilaɓam sahaji fof ne noon damine
gila kilene ɗum ene ciftinoma affaire mbayla ka minne dal jaaruma on matiére tan dal jaaruma on matiére e ko noon ɗum waddi min caɗele min kewi par ce que kala komin tafanno e mbayla kamɓe koye maɓɓe ɓe tafa ɗum ɓe tafa gila e cakkaji ha e cakkaji ɗi ɓe tafa ɗum ɓe tafa kadi gila e karaji gila e filfilaji ɗi gila e ceenuji ɗi kala komin mbaɗanno e mbayla mi yiɗi ɗum e falaji mi yiɗi ɗum Bamako par ce que mi woni ɗo Bamako mi yiɗi ɗum hande o woni he mi yiɗi ɗum kadi Mauritanie mi yiɗi ɗum kahe eyyi joni ko ɗum waɗi mbayla ka kadi ɗon kadi ɓessude doole seeɗa par ce que sa jomum ko wiyanno ene sooda mbayla ko filfila en sukaɓe yahat jeeto on sooda capanɗe walla capanɗe wonno ɗum woni ko ɗon kadi ne yawde koye banggue eyyi ballal laamu he kam wonno aɗa andi wonno mi jooɗaki ɗo kadi ɓoyande mi anda soɓe mbaɗini ɗum kamɓe mi anda soɓe mbaɗi kam min mi finani mi nanani kadi ballal mbayla moderne kadi namdi moyen namdi moyen par ce que mbayla moderne joni hay on détini toon mo mbatta mo wadde 200 000 jarata wadde 200 000 eyyi ko kadi sammude métier min mi waɗinomo yo déposé kono mi heɓani ɗo mo diplôme o tan jogui diplôme 10 jours eyyi ɗo kemnomomi bonmo kemnomi to kono on dal ko majjiri bonmo kemnomi Douala aɗen toon sa yeehi ma mbaɗa formation kon on dal ko majjiri mais mo Sénégal o kam mo jogui ɗum on kadi sa jogui mom sa ala carte sambude métier o a wawa kadi sa jagguirama cuuɗaɗen ɗum ɗon so laamu jagguirima kañum hewɗo dal a wawa nawde eyyi ɓe keftan par ce que mbiyata ko ala droit eyyi ɓe naggat mi nani mawɓe en kalda min kam mi waddaka ɗum kadi yiyade pour banggal rendinde kayitaji yaade to laamu en affaire aji ɗiɗon ɗum kadi mi wonani misiɗo mais ɗo kam ɓe tawi ɗo génération wonɓe ɗo mawɓe ɓe garɗi min jiiɗi wadde ɓe denda kam fof min dendini kalis min cooda kanŋe kalis min joƴƴina taw somin cohli tan min gara min cooda a won noon waɗi caɗele seeɗa aɗum aron koɗo manque ɗo yaha Tamba manque Tamba wonto maayi he Dakar so sodama tan joƴƴinama ɗo kadi sa sohli tan a yahat gaddama nata sa sontan ɗo koɓe joñjoni tan jaaha cooda tafa walla kenen ko wayno wayno e ɗum kam ɓe puɗɗi ɗum ɗo ɓoyande ɗum fuɗɗama amasi jimo goɗɗon toon wonɓe toon gilɗo toon kilano noddami toon ɓe haal ɗo ha dendude en aynimade en diwan Goudira o ha mais fof kadi mboɗo yaha mboɗo yaha ko sahli eyyi ɗen caɗele ne keftomi toon joni no min mbaɗi to way sudni aɗa yaha ɗo kiloji nogas ledde ɓolde kadi ga koɗo minen ga min gowani yaade gila deji kono sa tindinama walla sa ɗaminima hunde ga deeyo an ko jata ko jeeyi a yahat tan a yaha kiloji nogas ledde ɓolde aɗa wawi hawrude hunde fof kadi min minen ala ko min jawɓe min jawdaki jawɓaki matériel kapporɗe haydara min joga sona Allah tan e duwaw jaaha eyyi ko motoji min jaaha aɗa wawi yaade moto joni fodde 100 kilo taw ko ladde hay goto ala mo ganduɗa toon an kadi yaha tan kadi yeeya e ñallal no wurno ɗen par ce que wawi ma ɗo joni jaaha ɗo ha pandoɗa salala ko eyyi ɗo kam sinthi Bokaren ɗo woɗɗani hakkude Tamba ko hedde 50 kilo sa mu sinthi Bokaren jaaha wuuro Bilali wuuro babgal ko wuuro Bilali gumɗa paya Toubert Diawɓe en Jara Ɓoggel en aɗa ɗo taw ɓenni Jara Ɓoggel paya to wiyatma Ngar hankkadi a naati Ferlo sa ummi Ngar pana ko Bumiyel en Bume dara salala ko donc kadi a naati kadi guddi Ferlo ko sa ummi ɗon ɓenna ɗon nde guure gaɓɓe yeesa ha pete Gowen to wuuro Ibrahima ɗo ɓenna kon fof dal min jirloyo ha ton min gartiri kadi ga duɗe bagge en ga guure funnague bagge en min garta Tamba dendude en min garta ha ɗo kadi ɗum fof kadi ko jahata hen ko kadi sa ƴeewi kadi essence mum sa ƴeewi fero a ƴeewi essence o an e ñamduma ndu tampere ma ɓaɗɗuma musogol ɓanduma ngo a tawa ko liggade ɗo joɗaɗo tan liggo ɓuuri sa wi kadi a jooɗo ɗo a liggo ɗo kadi a namdi kadi ko moyen kadi kilométre ɗe kadi ko passe sahaji ɗo joni liggue o sahaji yaara wayno julle tasken daka kumana so yimɓe kumanama joni kumal joni aɗa heewi hen ceenuji jeeya ceene jawe ɗo taw ko kumanama eyi ɗum ko tawi client aɗa andani so tawi wona ɗum kadi aɗa jooɗo kadi lebbi a ligguey comme no min goni ɗo joni minen joni julɗe hikkata ko ndungu hikkata waɗani golle anda ko caɗele ñawuji ɓennuɗi anda ko caɗele ndungu huno addini anda ko caɗele dal gurdam ɗo wonno adduna de hen caɗele e ko noon ɗon yaaɓi liggey ɗo joni so naccangal so ngal weeli so ngal metti mbayla
ɗum tan ɗum so wona hay ummade tan somi tafiɗo joni walla ɓe jooɗima kilene ɓe manki seeɗa mi yaha mi yeeyoya e masni hay ɗum ko masni pewnum mi yaha mi yeeyoya mo mi arta eyyi somi arti woni tan kadi mboɗo yiɗi nadde métier goɗɗe kewɗe he métier goɗɗe mais métier fof kadi wonko namdi somi yiɗi nadde commerce namdi kalis somi yiɗi nadde mécanicien namdi ko janngude métier ngal somi yiɗi nadde soudeur namdi ko janngude métier ngal somi yiɗi nadde ministére namdi kadi ko janngude métier ngal eyyi somi yiɗi kadi yeeyde kankayri namdi kadi ko moyen mi sooda marchandise o mi yeeya somi yiɗi wadde boutique namdi kadi ko moyen mi waɗa boutique aɗa andi ko noon matiére o yaay eyyi projet ji heewi min jogui projet ji heeɗi min jogui ɗo ɗi mankani 60 projet kono no mbimami tan projet yaadi koye biyeji e moyen eyyi kono o saaha kam min jogui projet kam ƴettude doole men ɗe min jaaha ladde min ndema eyyi ni ko gommi ɗo mi reemi kam ɓoggi ɗiɗi pawi seeɗa ɓoggi ɗiɗi projet kam neɗɗo wawi reemi ko hakke ko wawi yimɓe ɓe ko mbiyata ko kadi projet ji remde kadi guesa mawɓe walla ɗum ɗo ɗum namdi kadi ko moyen kadi jogade machine ngaji e eyyi kadi affaire ko wiyete affaire kadi laamu ngu ballal laamu ngal ko mbiyata ɗon ko ɗum ɗi manki famdude famna ko ɗum kadi min ganda no yaade ɗum waɗi min jahani toon balle eyyi mi jogui mo jogui ngo miijo somi heeɓi kay mo mbadduɗum ɗum kadi ganduɗe no waɗirte mi ara mi naata kadi ɓe kalin ɗo ni wonko balle en mbaɗɗete ɗum ɗo yimɓe fof pewnuɗo kayitaji dal pewna kono fo nde ko fenani ala hen fof ko min jii ko hen bon eyyi ɗum ko funtude miskineɓe kadi ɗum dara neɗɗo so yiɗɗa wadde hunde tan e balla wallu tan no walla haalno yimɓe paamirta ni mbaɗir noon keeɓa taw kadi wona funtude yimɓe kadi funtude miskine ƴetta ko joguino fof mbaɗa hen taw kadi wona keeɓa ɗum kadi jaraki eyyi somi heeɓi kadi kadi ganduɗi mbawɗo wadde ɗum no waɗirte ndi mbawi min hooram ne jarnimi naata hen par ce que ko ballal ko ɓeydata ma liggoro da liggora wonde ko nafma so woodi ko nafma joni ma nafta wona e liggorɗa nafta e bande nafta hen kadi hewɓe nan ɗo jooɗi liggaki ngala golle eyyi sowona so ndungu en tan jaaha ndemoya walla so tawi nde ndemani kadi jooɗo tan ne ɗumine ko wayno jibbi en fof ɗum ɗo jooɗi jibbata ko dal ene ñama tan ne jaɗa ene jaaha en jillo eyyi ko ɗo joni taade kamɓe joni ɓe jangga ɓuurani soɓe janggui ɓuurani haɓe goɗɗoy seeɗa wodata tan ɓe jettum ɓen kam ko janggoyta ko kandal ngal mbiɗa ɓe janggoya kam ƴewda andude aduna kam kamɓe kam ɓe mbasa wade no mbami ɓe mbasa leftotade no leftoyi yimɓe eɗen dañmi ɗe wiyoɗa min gari koye duwiɓe Allah woyɗe kalnam ɗo eyyi kalnam ɗo hay yiiɗa kadi goɗɗo kadi heɓat e aduna he eyyi par ce que mbawɗa wiide caɗele kembiɗe mon fof kaɓe caɗele mum kono kam ɗe kembiɗe kam mi sikku neɗɗo keɓɗe ɗe central to somin kalnima tan prisonnier ji min nanna toon prisonnier ji baɗɗi ndiyam e fof gueɗe goɗɗe sa haali jomumen mbiyata ko yimɓe mbawi no fenani de wonno ɗum julɗo watta ɗum eyyi ko leyɗele heferɗe leyɗele heferɗe ɗon joni to wiyete marché mondial ɗo sa ɓenni marché mondial aɗa ɗo no gowor saɗa naata gabo ɗon ɓe nangguimin ɗon eyyi ɓe nangguimin ɗon won ma aji goto mo noddinomi ɗon min mboɗo sifuno ɗum affaire aji ɗi kono on famani no to jaarimi on famani toon eyyi caɗele ɗe dal limota ko guila e laamu komin piya toon laamu e caɗele bagasuji amen ko kefta kalisaji amen ɗum kam haalata ko central o ɗen caɗele dal ñaguima Allah ko yode karnam ɗo min eyyi mi yiiɗa kadi goɗɗo kadi horal hokkude hay goto eyyi parce que mum kadi so ari jimɓe ko feccere hen ɓe kam jangga technologique walla métier daña ko guurdi eyyi mbasa wade no manni par ce que min ko méccal gotal jiguen méccal goto méccal yaade méccal tan yaade finde dawde mayla walla finde naata e ladde eyyi kadi o natgol laddugol kadi ɗanle ɗe wona ɗanle baɗɗe fayida par ce que ɗan sa ala kayit kayit wona passeport han kayit ko tampon ngaji gonoyi hen jami ɗo Mali ɓe aɗa visa Mali jettinomo mbaɗi tampon jommi Burkina ɗe leyɗele fof dal Cameroun en frontiére ɗo kadi min mbaɗi visa hay ɗum ko une semaine dan caɗele ɗe nimota ko bene ɗo kadi lewru e balɗe sappo e joyyi e joɗɗa balɗe nogas ɗe kam dal bottade ala eyyi message wi ko hankkille kam yimɓe no goni aduna hen no fof no andi message jogoɗo arde caɗele ɗo no kewiri sukaɓe génération o mbiyam ɗum ko mo mono fof yo lawƴu ɓerde mum ha laaɓa ko jiɗɗa hoorema ko jiɗɗa ɗum bande kadi goto fof kadi jaaɓo liggade sa wonde miñe liggaji an liggi sa wonde mawni liggaji an liggi e laaɓa reedu sa yi yolde e galle woto fadmi ha goɗɗo waɗa ɗum ɓuura mbaɗa ko Allah mbaɗana patronŋeɓe kadi mboɗo haalnaɓe ɓe ballu miskineɓe jawdi mabɓe ni ko Allah hokkiɓe so Allah tettiɓe tan ko minen mabɓe potan ɓe ballu miskineɓe eyyi ɓe kuula Allah ɓe kuula Allah ɓe ɓeydo hulde Allah ɓe balla miskineɓe
so balli miskina ko jogi ho gasara tan dum amal jogi milliard ji banque ba banque ala ko information fala ina fa banque parce que million fo ne yob banque ro tawi million jogi da fo ne yob banque ko jogo banque ro ngoro ittu balla miskina ko hoddi ma taw wana do walli ya yimbe be tagal leydi mimi nani tagal leydi ko to ngabe ne goni ga ko leydi wuram ga walla ya be tagal leydi mo be leydi be aduna ñibay fofo baari mo ndiyam taari jawdi ma anda nawatandi ko don ko taandi rende bande gila wuuri tappoda mudduda miskinet balla hanki hade wiede hanki ma woni banda sa mayi ko antane koy nangi tan lallota la ni di moja be ko beedi nota jawdi ma no yettinande banki ton balla miskinet be nguura aduna woni ko gassanki de ay mi ko hedde nguurde hewa kono hade mi yaade mi haalana be gon e kam mi je kaji mabbe no bela fu mbala ko ballu miskinet ballu be ballira be Allah ya mo wallal fu kanyum kaagum ko gasal ay sa walli ko gasal sa walla ko gasal wada wallu tan balle kadi mbasa kadi wiida walla nuddo kadi biada haal dum go kadi biida dum min ba mi nyawdo wona gana mo balla no goddo jaada haal fiya biye ko melli kaari dañani walla welli kaari nafani walla Allah nafna do nafor munde ko gila mi jibina walla windere ma nafor raw ko de 5 millions o taaya wa tawro wonde ka yeda xam wala wiide hammi walli kaari o bonni ala o bonnani ko bonni a wallani ko moji itulugina sappo tan do biida ko yo nyam walla yo safro ene wombe do be ene fo kala mo passat do hande nyaw yere mu sada balla no ay to bilo ngal biya na ligordo data tini ba sa ligori mo so tawi a bonni ko an bonni ko lugina sappo ni nyaaje nayen do yen biya walli kaari bo bonni mo bonan walla wallu ma hoy bu Allah to bilo ngaja ya golli gar bonni do ko patron yembe mbodo teddini don sabe bela so metta ko gogo hono dum kala dum min hali kambe kadi be bedde hen daade mabbe o ceerno siraji mono mondo siraji kanyum ne yini central sere nandi gede gonde central o mo andi ko kalmiro ko fofo mo andi o wadi hon jaar ko wi hon fof adna daga wa wide sa woni wurga wa wide o do sehilma ko mo dandude mo jiddo Allah e sen bendi do kadi mo mono kadi ambanandi o do tagal caméra do wonne ngondom jeni ko to yalno kadi woni jaari ko feni café mami yara ndaw yara Allah hedi kala mi do dum feni won Allah hokkude Allah hokkam doflu kongolam e min naddo mi manto dum sona ko golli sa golli tan mi manto ma sa gollani kadi ka wala hebra ya do wala neddo modjo wondo e ceerno Souleymane Sarr e tan yaaya Sarr wono gijam wondo ko neddo modjo kadi ay do ko tawtata mo jondende wona dum modjo gijam en gondi kadi wona dum modjo don wa ko tawta bi ceerno da hanen wona ko miñam wondo e boy modjo labri ay so mel ado ladde mi yehi tagal wuro wala tagal leydi kala ko towul ngal mi halamo wat ni gam mi anda ko mi jeewi mi tawi wala hamadi dum labri be modjende wona ko tagora Allah wondo ko cham e kanko woni Allah wadi dum ni o tagira e ko miñam modjo kadi gal ko reedu kadi ko modjo way mbayla hay ha may maro ko artigo tan woni doga artigo non so dogani o ala ko min bawi taadi ko min tagira e o sambo jam wondo e wono gidam bacci ngena wondo gidam gele ko min sukabe hay dal fay ngena wondo galle min de dal e wono babgal wono ngel woni pontunoa babgal min gondi Cameroun o acci Cameroun do o bendi Congo min keddimi non be do woni nandi dar Cameroun yaade min fo mi taftima min diggi hadde day diggini min toro kambe ko be no tawta tayo jolli jaram kambe ko be jarama be daltana mo fewi min beltinima mi jaari kambe fof wala yo modde ko ne parlementaire yo bonno haalde ko haalde kanko han silo jibna wandira ko kowe wandira ko lukke wandira ko tusa wona haasi ko kala ko jogi kanko bandi ko nden min duwolo woton baddi fu e fatane modde kono kasi bande golla likkaji likkeni hokkanno ala wuro ngo hebla ko tawkaani tusto kadi kulani haalde gonga ala mo huri Allah no huri ay kadi ko beldo kadi ko jewto kadi ala o minira ala dum fof ko rema non ko biida ay programme o dum tintin law ko kabato ala feewi yaw ko haalde hen kono maato Allah wadi ni kan kadi Allah newni jogono daali ni jaltumda hibi ka ngata wala kay MC ne ala Cameroun ha medin kunas gallo foden ko lone e ko montrage Cameroun inni wala ko ndo atundo vol ata manjo wala bis Dakar c'est pour la que ko ha do medin kunas ko fo gallo ko
nandu kalam ɗo ene fof mi tigi alama heɓa samba wala lolde noon yo Allah waɗani jaam affaire o feewi to toon hani wonde batte polka ɓurɗo yaaj taw min gartini feewi kala waɗi ko silaki tigi mi wiimi silaki yimɓe silaki kaal kanko woni alhaali o fof